Ko soynetonoo kay so saami foti ko hocceede. Ceerno Malick Sow ari, banndiraaɓe kuutoroɗe. Ceerno Malick Sow, joom ganndal toowngal, joom ganndal timmungal, cellungal e fannuuji ceertuɗi. So tawii yiɗde ma woni ko ɗanngal caggal leydi, mbiimi Ceerno Malick Sow ina gollo ɗum. Aan cattiraaɗo dewgal, ɓiɗɗo walla ni ka commerçant, aɗa yiɗi njeeygu ma yaara yeeso, woto am yettoyo Ceerno Malick Sow. Aɗa wondi e daɓre, kunuɗe, gorko ladde walla ni geɗe ma fof ina catti, mbiimi yaɓɓu koyɗe ma haa toon to Ceerno Malick Sow. Aan banndiraaɗo jiɗɗo jokkondirde e Ceerno Malick Sow, hono mbaɗta? Waɗ composé 78 186 02 48. Ceerno Malick Sow ko joom duwaaw jaabaaɗo. Mboɗo faali kaw ma. Et puis, comme deftewo faama, mi pari. Min kaaldi, min paamondiri. Bon, nanngu kam. Jooni, kumtaari so yoni, oto fewnanam. Mboɗo haalan ma ara waya. Wallay sa wayi mi seeret. Wona mboɗo mi resa debbo goɗɗo. Sa wayi do mi seeret. Aɗa anndi so mi seeri maam. So mi seeri maam, wuro to hay gooto bardaani e ma. Wallay, kande luugda, mi rokkuma daande ma. Kande luugda, ko mi dokkoowo mo daande ma. So mi rokkiima daande ma, wuro to hay gooto resataama. Hay gooto bardaani e min tan barde ma. Te barduɗo e ma o, ko bardugol jeewo. Bardugol lembel o, mi bardi ɗum faama. Kadi, mi haalni ma, à parler aujourd'hui, à parler aujourd'hui, oto wat, oto fewnanam kumtaari. À parler aujourd'hui, ko faama he fewnantami kumtaari, faama soodata mburu, o waɗanami omelette, parce que a waawaa ndefu, a waawaa omelette. Mi wii mo rawane ya defanam ɗo omelette, defana ko omelette mbaɗa he. A nanaani, wallay kalne, wallay kalne luukɗa mi rokkuma daande ma. Luuk ƴeewa. Luuk tan so taw mi rokkataama daande ma. Sa haali ñet. Luuk. Luuk haali. Hay sa siiki kum no ɗo ni. Mi rokkuma daande ma. Janngo, oto fewnanam kumtaari, parce que jooni ko faama fewnande kumtaari. Mboɗo haala aɗa wiya, "Ey, no njiiruɗaa kam, mi waɗi gerewaji." Mbaɗa kum no fowru. A yoodaani, il est fowru. Aɗa, il est jiwonde 2 heures du matin. Il est sernaaɓe Endo ɓe. Ɓee ɗoon ngannduɗaa kamɓe joorata tan sernaaɓe Endo ɓe. Ko ɓeen nanndata. Wiye ɗo, wiye, min gañanmi ko ndesa lembel ɗum tagi mboɗo waɗa gerewaas haa feewa. Wallahi sa luuki mi rokkuma daande ma, wona wi ma oto luuk, wi ma oto luuk, luuk ɗo ƴeewa, luuk kadi. Mboɗo mi yaha boutique, so mi arti taw ma mi ɗo aɗa luuk, wallahi, ƴeew, birik paami. So mi arti ɗo mi tawi mo aɗa luuk, tan wonde désolé. Désolas dewgal. Sa luuki mi wadde désolas dewgal. Ƴa! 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 Ƴa mbimi. Te kadi mami loot ma janngo. Janngo il faut mi loot ma. A wayri lootaade. Il faut mi loot ma janngo. Mi haalni maama noon. Min bandam en fof ngoppi kam. E bandam gooto nanngaani kam, sababude ma ngara mbiya lembe, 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 lembe. Ɓuuɓel he, Ɓuuɓel, an ko ngoyta, ko woni he? Woppam, onon fof poti, woppam, woppam. Ɓuuɓel. Woppam, onon fof poti. Ko ngonduɗa an? Wo Yero resi Faama. An Yero resi, wo goggo, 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 an wari kam, goggo oyam, goggo. Ko itti an. An, an ko ittoraɗo, goggo an. Ay, o wara ngata an, goggo. An a maaya. A warat hoore ma. Ebo goggo an. La ilaha, o de ma wa ko Faama. Tan no de ya goggo. Way banda men balle kam. Way Yero resi Faama, ngoppe kam. Onon fof kon naafigeeji. Ngoppe kam. Kon naafigeeji. Kon seedinuuji. Abdoulaye, ɗum wona artita hakkille ma o. An he. He. Yero resani Faama, Faama jaɓaani. Yero resi Faama. Tullaay. He, heɗo mi an. Uddit noppi ma ɗi keɗɗa kam. O resani mo. Mo humi ngal dewgal ni min tinaani. Yero resi Faama. Way wuro ngare Yero resi Faama, Yero lembe. He. Ay, goggo, an wawi wadde min ni, goggo, amma an wawi wadde min ni. Heɗa an acca ma Allah, ɗiɗo goji, yo acca ma haala ɗo. Bisimilla. Heɗa min. O wayni yimɓe. Oɗo selli. O kay aɗa anndi sella. He, Tulla, he. Yimɓe ko ngummoɗa keɗoɗa kalantuma-mi ko. Yero resani Faama. O resani mo ummo. E ummo, ummo, ummo dow. Ummo, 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 ummo. Ummo an a hanndini hoore ma. Jooɗo. He. Lembel, heɗo. Lembel. He. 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 Tulla, e. Aɗa ko jinmi. Aɗa heɗi ko kalanmi ko walla a heɗaaki? Sikkaani oɗo wonde e rewɓe. Wallahi mi noddi kaw Baralay to Ɓogge. Anda noddu kaw ma Baralay to Ɓogge. Oy ma sada arɗo ma réglu. Yero, lembel. Ay mawɗam kan Ali Boor wi maar. Ebo noddu Aliou Ba en. Giɗi noto mi haalan ma. Maayi. Heɗo mi haalan ma. Mbimami Yero resani Faama. Heɗo an Buubel won neɗɗo. An won neɗɗo. Ha? La ilaha illallah. Sikku ɗon o, on ɗen nawata mo hôpital. Aɗa ko woni? Min yehi laawol am. Tawa jaɓaani heɗaade. Min yehi laawol am. Nawi mo hôpital. Goggo yiɗa kawam resa lembel. Mbiɗa? Yiɗa kawam resa lembel. Yo kawam resa lembel, min ɗum yo haajam bon he. Yiɗa ɓiɓɓe ma ɓen daña lembel. Yero resi lembel, Yero resi lembel. Oto ya ngoppiɗa mo he. An somi yahan no mbaɗa? Heɗo. Faama yo salo, mi Faama yo salo. Hey, heɗo mi noon, heɗo mi. Heɗo mi, ndaara kam ɗo, mi haalan ma. Mbimami Faama jaɓaani. Faama wi. Faama wi ko yiɗa Yero. Ana ka paho. Wuntan kam, wuntan kam. Mam, mbiɗa ka ɗaaniɗo. Hey, galle o ɗen ɗeɓi yewde seeɗa faam. No yeewi kay. Ɗum tawi sa jooɗima tan en ɗaanoto. Mi arno namdade hannde holɗum kumtortoɗa? Ala, min mi hoorande. Igon ma hoorde? Ɓanndu ndu wona softude. Ñande hen gila jaggondirmi ɗo e Yero. Gila nden hannde estomac mo dal. Mi faamaani ɗum. Eyi, maam, annene ko njehta anni aɗa haɓa Yero, a anndi Yero ko ɓoccoonde. Te Faama, min ko metti kam e galle o no heewi. Ko woni kadi, mbar ko jam? Ko nananmi yumma Kadiya en. Eey. Onon ko pijirton ko ɗo e nder galle o welaani mi. Ko holɗum? Mi faamaani de. Hakkunde ma e Yero. Te Faama, mi annden ma huunde. Mawɗo no lelo, no yiya ko suka yiyata. Ay ko mo njagguɗon ɗo, oɗon pijira ɗum. Hade makko sertude e mon, mon dañ ko muus mon. Wallahi maam, aan aɗa jalni. Aan sa findinanoomo e nder jamma, mbiyeɗa miin, Faama miin, Yero ma humana, ma jaɓ ɗum. Han? Faama perti valeur de. Faama no mbaɗa ni. Aan no mbaɗa ni, e no Allah tagirma ni. Alaa mo natta sona Yero. Faama. E bon, maam, artir hakkille ma. Heɗo mi haalan ma. Miin e Yero metta wonde. Min mi yiɗaa mo. Kadi o humanta kam. Faama, e minen sahaa men. Debbo baaɗo ni yonteede hono ma. Hade ma heɓde ɗum, a waɗat heen jett kay. Jett baali ma kay, a fukkat ɗum heen pour keɓa ɗum. Aan alaa mo ndewta sona o vaurien. O mo nganndanɗaa nafaani e wuro, nafaani e ladde. Maam, artir hakkille ma. Min e Yero, min mbaawa sah wondude. Yero ko ɓoccoonde. Nan noon Faama wari yumma Mbombo. Anne maam, anne hoto wi noon. Sona Yero. Wallahi wari yumma Mbombo. Te ar mi haalan ma noon. Ñande fof kam jaggu ko baroowo. Ñande pinɗa fof, aan kam ya soodoy malikaan ma tan ɓallina. Pour holɗum? Yero kam ñande pinɗa e makko, o waraani, yettu Allah. Ya. Maam, ɗum fof watta heen. Artir hakkille ma, ɗum fof watta heen. Ya. Heɗo mi haala ma, min addi kam ɗo ko namdade mo holɗum kumtotoɗa. Kono haala Yero kam, hoto haal ɗum ɗo ni. Annda ko njiyanmi ko Faama. Min ko mbaɗdanmi e Yero? Onon, ƴakkude goro tan heddi, Fuutankooɓe fof, kar, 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 dewgal ngal mane waɗat. Yero wiiɓe hade makko, te aɗa anndi Yero no warte Fuuta? Est-ce que aɗa anndi ɗum? Mino. Ya. Hay nokku mi yahaani, min mbaɗen ɗo e galle he, ko mi janngoowo ni. Hay so wonaa ɗum ni, min kam mi yahaani. Artir hakkille ma. Anndu min kam, mi anndaa bamma, min mi anndaa bamma ko firtata. Mi anndaa bamma ko firtata. Njiya ɓoccoonde baaɗo no Yero, ɓoccoonde baaɗo no Yero. So a yii koreeji Tullaay, ndokki mbo Tullaay, kamɓe poti, kamɓe poti. Ɗum tawi ɓe mbaawi wondude. Way aan e Yero. Waawa wonde ni. Maam, mi yaha nder. Ngartira hakkille ma, ndeñna ɓernde ma, miin e Yero kam watta e aduna. Ya anndu ɗum. Jaama. Wallahi woni mbam. An woni min Faama mi sikkano ka debbo jogiiɗo valeur. Cikkumi debbo jogiiɗo classe. Hay debbo so sooyi boom, fota yidde Yero. Saka mo sooyaani. Aan a sooyaani? Ya, morma. Ko ni woni kadi? Ko mi ñaantiiɗo tan pour mbeltoɗaa. Ha? Ñaantiiɗo pour mbeltoɗaa. Ngal ñaantugal weltirta kam. Aan, min, ko mi sellaani de. Min mboɗo anndi min mi sellaani, ko mi dakkiriiɗo. Kono min ko dakkiriimi, dakkiriimi goo fof, min semor ma aan. Mi wona greffage o mettintunoɗaa, mi change greffage goɗɗo. Hol greffage goɗɗo mo change a? Nani? O ko greffage, même greffage o mbiya greffage goɗɗo. Jiida. Jooni noon holko so Wona ko maquillage o ndewruɗaa Faama. Min ne mi waɗa maquillage, mate ma ndaaram. Maquillage Faama ko ni way. Maquillage Faama ko ni way. A waawaa yaade salon ɓe mbaɗan ma maquillage, so a yiɗi waɗde maquillage. Aɗa waɗana hoore ma. Ha? Ko ngarduɗaa ɗo en? Aan alaa ni ko nawɗaa salon. So a yehi salon ni ɓe dogat. Ya, aɗa jala. Ko jalata? Ndeke aɗa yiɗi kam noon. Wallahi, wallahi aɗa yiɗi mi. Kam mi ndaanaan, wallahi mi annduno sam Ko ngarɗaa jeewde ɗo, ɗum yiɗi sam waɗi maquillage mi ñaantiima. Ko ngarɗaa jeewde ɗo? Ko ngarɗaa jeewde ɗo? Jooni, jooni kay. Mi hayti fof, haal tan ko jiɗɗa humtoraade, fewno ma feewa. O ɗum? Beltiiɗo, ko jiɗɗa humtoraade. An fewnata kam kumtaari? Holko mbino mami hanki? Holko mbino mami hanki? Ko lembe lam fewnantami kumtaari. Mi wino ma jeewam fewnana ha korka ka gasa, ko lembe lam jinmi omo fewnanam kumtaari. Min wima an, min mi waɗi hen participer jeewo. Mi waɗani hen participer jeewo. Ko kumtaari lembe lam cohlumi. Wimo yo prépare nam omelette e mburu e beurre, kanko Fama. Wimo min wi noon. Wadde a felliti? Min komi naɗo mbiya a felliti. Ɗum tagi aɗa waɗa maquillage. Sa wawi mbaɗa comme no Sumbu Gaynde. Wat comme no Sumbu Gaynde. Wawa wadde feere ham bardey ma. Sar Maymuna Chicken woni ko to Amérique, nokku biyeteeɗo Colorado. Aɗa yiɗi defde no haanirta ni, jokkondir e makko. Dog e ko leelaani, waɗ abonné e chaîne makko YouTube, ko toon o hollirta denndaangal ndefuuji ɗi kala. Ka debbo walla ka gorko, aɗa yiɗi waawde ndefu tuubakooɓe, jokkondir e makko. Walla alaa, ko ndefu fuutankaagal ɓurɗa yiɗde waawde, ɗum fof omo laaɓa. Lacciri haako, ñiiri buna, ñiiri ceŋle, ñiiri liɗɗi, dahin, laru bettel, gosi, karaw, cakri, ɗum fof omo waɗa. So tawi koye Amérique mbiɗa ngonɗa, aɗa yiɗi waɗde innde, yannge, anniversaire, noddu mo. Walla alaa ko commande jiɗɗa haa e galle mon, jokkondir e Sar Maymuna Chicken. Mbimi so tawi aɗa yiɗi jokkondirde e makko, noddirgel makko nan ɗon, ko ɗon tigi woni tonngorgel makko. Mbimi noon, dog e ko leelaani, waɗ abonné e chaîne makko. Sa yiɗa hay huunde humpu ma e denndaangal ndefuuji ɗi waɗata toon ɗi. Nguurundam ko koɗki mum, joofi ko hoɗordi mum, kono haadi ɗum ko ma neɗɗo dañan ɗum boowal ɗo darni kuɓeeri mum. Ko ɗum KCS faami, darani ɓesngu mum boowi toon to Ndakaaru, Mbuuru, teŋti e Thiès, ɗo tawte 300 mètres carrés, 200 mètres carrés, taw joomum no waawi yoɓde sene jogii, o alaa fuɗɗo no yoɓiri sees sees. Wonande jiɗɗo heen ko laaɓi ɗum, yo noddu 77 574 74 38, walla waɗa indicatif France 00 336 59 44 08 07. Ah, banndiraaɓe, avec Casu Star ko nafoore meere meere. Ko bardannomi ko, mi bardi, mi barde Fama, Fama kam, mi barde Fama. Ko korko promotion. Wiyoy noon Fama yo fewnanam kumtaare. Mbiɗa? Ba mi noddu mo. Mi wiyani ya noddu mo. Eyi. Mbimami ko ya wi ɗum yo fewnanam kumtaare. Eɓe ko ngoyata? Min kam dimo. Mi rimɓe njeeɗiɗo. Te gooto fof ne anndi kam mi dimo. Kam jiɗɗo mo jiɗirmami sabu Allah nanngu ma e ma. Mbiɗa aɗa hoyna mi yeeso fasiraaɓam. Aɗa lepta mi, aɗa lorla mi. Holko woni lepte e lorde? Caɗeele. Holko leptumami? Comme piiɗo mo hikka. Wona mi wino ma ya ar mi lor ma, a jaɓani lorade. Mi lorani mo, mi fiyani mo, mi ŋaccani mo, mi waɗani mo. Joni min komi gorko, mboɗo jogui durluware resde rewɓe nayo. Wallahi, tawi a fiyani mi. Ko Seydou Diaspora wi sa fi kam ko nawo kam Belgique. Eh? O sohma kadi. Eh? Ɗum tawi. Eh, wona Seydou. Seydou Diaspora wi wona Seydou de. Fiɗen walla nawo mi. Barke Allah wona Seydou, ko kawam Sidi Diawo Dia Tisi, kañum wi kam, e oto fi debbo, sabu debbo mo jani fiyede, kadi sa woppi fuyde buubel, bitigam nani Caaroy, kala tisiji mboɗo yeeya, sa ari ɗon, mami rokkuma tisiji, mi rokkuma ko ɗum tagi mi fiyanima de. Isma, kisma tagi mi fiyanima. Joni ni mbatten. Kisma Diawo Dia Tisi tagi mi fiyanima. Eyi joni. Res Fama. E oɗo, Kane Ali Bokar. Res Fama. Kane Ali Bokar kam, kañum tagi mi fiyanima. Sa sikki ko an tagi mi fiyanima. Kane Ali Bokar e kisma, kisma Diawo Dia, kisma Dia tagi mi fiyanima. Aɗa sikka ko ñantogal ma. Wona ɗo nanngunɗo rewne, aɗa yenna Kane Ali Bokar. Eyi, nden. Eyi. Eyi. Aɗa yenna mo, alaa fof keddonɗaa mo ɗo henne. Omo reewi. Omo wi noon, omo reewi. Haa gollinaaɓe nanngu ma ɗo henne ne. Mbima sa wiiri. Eyi, jooni, a face, jooni, ya ko lullumami ko, face. Mi wiyani, yo aɗa sohla haalnami ko hewno rawane e ko hewno hikka, e ko hewata janngo. Mi sohlani, jooni yoni. Fere, fere, mboɗo mooli Allah, fere, ya lawol ma. Waɗa comme no fowru ni. Jooni mi ƴetta bagage am, mi yaha galle Kane Ali Bokar en. Sa ƴetti bagage ma, ma ya. Haalnam Fama nulalam. Ani? Abou mbeɗa yaara aɗa wiya ko pelliɗo, ko pelliɗo. Ko wiyetee ko tan, mataw min woni mo alaa hakkille, mi alaa yiyannde. Kono so mboɗo joginoo yiyannde, mboɗo jogii ko njiɗanmi, ko ngañanmi, hay so Yero nawdi juuɗe e koyɗe, mi arataa ɗo. Kono ko ɗum njiɗnoɗon, ko njiɗnoɗon ko, on dañii ɗum. Aan kam Buubel, holɗum kaalta? Min kaalta haydara mi anndaa. Min ko mi ɗaaninoɗo de, ko woni? Eey, cikkuɗaa min ko mi kaangal? Min mbaɗa anndi ko mbaɗta ko fof, mbaɗa anndi ɗum. Woppidi noon, yo Allah ñaaw hakkunde meɗen, surtout aan Faama. Mi yafaaki, mi yarlaaki. Aan Buubel, aan ko woni, holɗum kaalta? Ko ɗum njiɗnoɗaa, ko ɗum njiɗnoɗaa. Waawi mon nganndu, min mbaɗa jogii banndiraaɓe, mbaɗa jogii banndiraaɓe. Eey, mbiɗa haala, kan Aali Bohre, kisma ne njaada e Yero. Fof noon ko pour yiɗde humande ma. Kisma mbaɗani ko waɗiri ɗum, pour o ñaantuma ñande heen. Kono mo anndu, tawi tan ko Dia njettaami, o yetta Dia. Place makko paami, toon tawoytumomi. Aɗa anndi place makko. Hay gooto wonta ɗoon arde mi sooda comci ñaanton. Jooni so Yero humaniima. A parii? Jooni haalnan min ko woni problème ma. Gila naane haa jooni aɗa haala tan, aɗa yaha arta. Min mi ronki faamde ko woni. Aan e Yero. Ko woni hakkunde am e Yero? Ko min, ko wonaani hakkunde ma e Yero, so wonaa Yero ko gorko ma. Aan aɗa selli aan. Aan woni mo sellaani. Mano Yero humanimi? Ha? Aan kaaldanmi? Ay, o wiima. Aan he. Mbiɗa ko Yero wiima. Kumtaari. Jooni aan noon, wonaa woni joom suudu makko? Wonaa aan kaaldanmi? Ya feewnanoy mbo. An jimi haalani. So jogi ko kaalata, njaha to makko kaalnaa mo ɗum. Ko desɗo mo, o resi kam. Min ko desɗo mo? Buubel he, aan kaaldanmi? He, so mbeɗa haala ƴeewa kam. Buubel. Wonaa kaaldanmi? Ni tan waawi wonde. Min cikkatno neɗɗo fof waɗata kam ni. A heddi onon. Aan aɗa selli. Miɗa ara ɗo, oɗon pijanami, oɗon njalanami, oɗon mbiyami hayyo Buubel, hayyo Buubel, ndekete yo Buubel wiyetee ko hayyo, ko fof ko bone muɗum. Oɗon pewjanami, oɗon keɓta gorkam. A woyat? A? An yo resani midi. Ko mboyata? Min hay gooto yiɗaa kam so wonaa Yero. So Yero lesi lembe, min duppaami mon ɗo, ko kumtaari ni o wii ko oto fewnam. Mi acciti on e Allah. Wallahi mi woppiti on e Allah, yo Allah ñaawu. Yo Allah ñaawu ko duhaaka. Ko mboyata an? Allah ñaawu hakkunde meɗen. Yero mo keftuɗaa o faama. Ko mbaɗanmi Yero min? Ko mbaɗanmi mbo? A? Yero ko an tan yiɗi mbo? Eskey. La ilaha illallah. E aduna, aduna, aduna. Holɗum mbiɗa an, Buubel? Holko mbimi Buubel? Andi ko hantuma, min wona joom suudu ma. Ay sa yiɗi fewnoma kumtaari, noddaa mo kanko fewnan ma. A nani? Hoto ɗimmin noon. An aɗa selli. Mbeɗa wi kes. Aɗa selli an. Min holko tagi kam hoore? Holko tagi kam hoore? Wona tagi kam hoore pour an aɗa fewnanomi kumtaari, ɗum tagi kam hoore. Mbimi o jooni wona rawane mi hooraani. Hikka so taw mi hoori wona pour an aɗa fewnanomi kumtaari, ɗum tagi kam hoore, mbiya kam hoore wi ko mbiɗa Buubel. Ɗum ko haala. Hol pewnanoma kumtaari? Ndena humtoto. An fewnata kam kumtaari mi wiya, Faama, oto fontomi. Min, mi oto fontomi de. Waktu o noon yoni, jooni hoore o yona, mboɗo foti taƴde koor kam ka mbiya won ɗum. Mbimi yomi hoor, sabu an fewnana kam kumtaari am, parce que a debbam. Min, mi wona debbo ma. Buubel woni debbo ma. An kala mami ko. An ka debbam wona jam, jam, wona ka jam jamam. So mi jamima wona ka, wona an jogori foti wonde debbam. Waɗa wiya mi ya few haalde e debbo ma. O Buubel woni debbo ma. Ko woni jam jam an? Faama, ya fewnanam kumtaari am ka koy. Gila mboɗo jala koy. Woy, haala ka ni mi wawa ɗum. Aɗa wonde e bagi ma? Haala ka mi waawaa ɗum. Haalno e joom suudu ma yo fewnan. Tawi ko min tan a ñaamataa. Gila mboɗo jala. So wonaa ɗum mi kasat dow giyel ma. A anndi no mbirumami. Aɗa waawi. Oɗon kam, oɗon selli, woppam. Woppu junngam ngo. Anndi mbaɗa heewde doole.